Assalamu aleykum, Nawna Selli Thérapie. Meɗen salmina on nokku ka won ɗon. Min anndintinay wonde kadi ɗen mari toɓɓere moolanaande nde waaweten senndodaade ɗo. Aksi. Hannde le 23, 10e mois, 2023. Conakry, Kountia la Case. Hannde meɗen suɓani on toɓɓere moolanaande nde waaweten senndodaade e muɗum. Ko ɗum woni ɗen toɓɓe: suɓagol an bani Aadama. Suɓagol ma kon ko tawi hino moƴƴani ngurndan maaɗa, ɗum ɗon adday ka wayli, ka sanzi miijooji woɓɓe goo e fee ma. Kono so tawi non hiɗa waɗa barki, ɗum duwaaka sattude e ma. Parce que ko an woni ko wi'i hannde kadi mi suɓike kon ko tawi no moƴƴani ngurndan an ɗan. Si tawi wonaa a huɗaa, si tawi naa a ñaamayɗo huɗo, si tawi naa mo Alla winndani jahannama aduna e aakira, ɓaawo suɓagol ma kon ko tawi hino moƴƴan ma, si ɗum sanzi hakkille goɗɗo e fee ma, miijo goɗɗo e fee ma an, ko ya anndu ko an sanzi. Ko an sanzi. Si a sanzi, ko ɗon waawata anndude mo wonnoɗaa wiide, "Oo ɗoo ko weldiiɗo an, oo ɗoo ko musiɗɗo an, oo ɗoo ko kammu, oo ɗoo ko leydi." Mais si a sanzi, piiji ɗi wondunoɗaa e mun ɗin, ko ɓe ɗi sanzi. Ko hatta senndindiron giɗo e gaño. Because you are fake. Ko ɓay yiɗa ka ɗaynintinagol. Si a woni original, a woni original, authentique, maanaam wonɗa, a wuuri ka authenticité ma, hara naa ka ego mo Alla tagi o. A heƴii e ngol forongol ɗon, ɓe kala mo kala e maɓɓe yaltitante ko woni ko. Ko waɗi, ko haɗi ɓe yaltitane ko ɓe woni ko yi'aaɓe, ko ɓay hiɗa e masque, hiɗa nanndintini. Ko ɗum haɗi yi'a neɗɗo on. Donc haray, meɗen weltani, montez, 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 on va commencer. Diallo Youssouf, Aminata Diallo, Ousseynatou Ousmane, merci. Suɓagol kon ko tawi no moƴƴan ma. Buy e mon ɗoo, ɓawto ndaarugol Nawna Selli Thérapie e nder lebbi, e nder duuɓi, ɗum ɗoo laaɓanii on. Naa wonde anndaa. Nawna Selli alaa arde haalane ɗoo goɗɗum. Mi alaa arde ɗoo mi janne ko anndaa. Ko tabintingol naa a feetuɗo. Ko yewtugol ma kon ko wonɗaa miijaade ɗon ko goonga. Hino waawi gasude. Goɗɗo goo waɗii marsi, ko fow non. Ko ittugol kulol ka ɓernde ma. Ko yaltingol naafiqan ka, sirkuuji, anndeeji, nanndintinagol. Ko fow non. Ko argol yewta ma min mi waɗi, hoore an nden taƴaaka. Henndu ndun kupaali. Mi maayaali. You can do it too. Hiɗa waawi waɗde an kadi. A waawataa non yiddu Alla a waɗaali ɗum. Tu es complètement déconnecté de Dieu. Merci, mon frère Diallo Youssouf, qui dit, "If everything is possible, that means everything is possible." Yes, thank you plenty. Nawna Selli Thérapie. Wattana yila e moƴƴa. E ko woni e ɗanninde yimɓe ɓen ko neediiji ɗin e diinaaji ɗin. Naa neediiji ɗin fow. Hiɗen mari goɗɗum e neediiji, machallah. Kono taa ƴettu fow. Goɗɗum no ton. Ko ko waray ma. Merci, mon frère Thierno Diallo, Kadiatou, ka Djibi, merci. Hiɗen mari neediiji, aadaaji kelɗi. Yo ɗin ɗo yone. Woni e ɗanninde yimɓe ɓen ko diinaaji ɗin. Wonaa diina kan. Wonaa waahinaaka kan ma ɗanninde. Ko ko ɓeyditaa ɗon kon maa ko ɗuytaa ɗon kon. Jooni non ta nanu Nawna Selli no yewta ɗo fii religieux. Yaha yi'a kala wattiiɗo kaftaani, nanndintini julɗo, maa no nder juulirde no gera inna ko kanko ni. Non, ta ukko hay e gooto. Ok, ta yaw e sappagol yimɓe. Ɓen no gollude golle mawnuɗe. So a maayii ko ɓen, so a heɓii ɓiɗɗo ko ɓen, so a haɓidii e mawɓe maa ɓen ko ɓen. Ɓe mi innata ɓen religieux no ton. Si jannay ɓiɓɓe maa ɓen ko ɓen. Si anndinay sonnaajo maa on tawhiid ko ɓen. Ɓen no mari golle moolanaaɗe ɓe wonɗa, ça c'est pas eux les religieux. Sifano maa ɗo ko honno annditirta religieux jo. Arande e laawol, so a yi'ii religieux jo, ko waɗanoowo campagne, mbile, lamɓe, moccooɓe. Parce que o ɗanninte hara so a fotti e ɓee ɗo a yehi. So a nanii goɗɗo no waajo, no nodda e diina Alla kan, no hurɓinira yimɓe gereeji, ko c'est religieux. Ƴettu bikku winnda. So a nanii goɗɗo no nodda e diina Alla kan, himo hulɓinirde ma awliyaa seytaan, yimɓe seytaane ɓen. Maanaa wano mbileejo, wano karamoko baatiniijo, wano politicien jo, wano, wala, so a yii mo hulɓinire gere, an nen mo, hiɗa anndi gere ko faandi, hara kanko tigi si o yewtii fii gere, maanaa ko yahayɓe ka ɓen, ɓen goɗɗum no ton, hara non ko fena huunde alaa ton. Mo ɓe woni yawde ka mum on jooɗaaki e hoore goɗɗum, wonɗo yawde e mum on ko jaañe woni ka ngaande makko. Donc, so a yii neɗɗo on e nder noddugol makko fii sabilillah e laawol Alla ngol, himo hulɓinira on gereeji. C'est un religieux. Himo yewtude ko anndaa fii mum, o ɗanninte woni. Himo duwano ma wiide ko beppale ɓe jokki. Wota hulu ɓe, hulu taguɗo ma. Ko fow non. Ɓe nafataa, ɓe lorrataa. Donc, si kanko o hulii ɓe, c'est un religieux, mo waɗande ɓe campagne. Musiɓɓe men buy hannde no yahude ka maɓɓe, ko ɗanninaaɓe. Musiɓɓe men buy no liwbeede ka moccooɓe bonɓe, ko ɗanninaaɓe, o mo ɗannini ɓe. C'est le religieux, c'est un danger. Donc, so a nanirii religieux jo, aljanna mo Alla tagi no e junngo bani Adama, yaw ɗaɓɓa e junngo makko, c'est religieux. Wano wiigol no kala e tunndaaje biro ma, e no e junngo waliyujo, e no e junngo moodi ma. Bon, ɗiɗo so a nanirii mo, c'est religieux. C'est-à-dire, c'est un cancer pour la société. Wonaa diina waaynaaka non. Aljanna ko ko remetee, c'est toi qui vas faire le travail. Laysa lil insani illa ma sa'a. Alanaa bani Adama so wonaa kon ko remi. Donc, ta nan nawna si no ara fii religieux, yahana mokobaaɓe tedduɓe ka diina, attaquaaɓe. Ne fais pas ça. Chacun a son rôle. Buy e amen ko e ɗum janngi. Ko ɗum woni religieux, ko tuma yiɗa bana Adama, kanko ko senngo wooto o noddirta. Anndi diina kan, c'est équilibré. Diina kan jonnay haqqeeji sewɓe ɓen, mawɓe ɓen, lamɓe ɓen, laamaaɓe ɓen, jibinɓe ɓen e jibinaaɓe. Mais so a yii kanko ko senngo wooto, ko haqqe neene tun, haqqe neene tun, haqqe mawɓe ɓen tun, haqqe lamɓe ɓen tun, ko c'est un vrai religieux. Hein? Si paykun piyii ben mum, paykun kun wiyetaake ne'aaki. Naa non haalirte. Si paykun piyii ben mum, wiyetaake paykun kun ne'aaki. Ko mawɗo on wiyetee ne'aaki. Parce que o okka paykun kun fof kun anndaa. Ko hombo programme ko woni kon ka hoore makko. O okka paykun kun fof so anndaa. C'est comme paykun no wayi so a soodii téléphone keso. So a soodii téléphone keso, c'est vierge. Ko télécharge a ton kon, ko hombo télécharge? C'est comme l'ordinateur. A yi'i a soodii ordinateur a addi. Ko ɗum waɗi si Allah no waawno ma jonnude mo 40 ans. Annabi Adama, ko duuɓi jelu tagira? Ko fii ya faamu. Neene men Hawa ko duuɓi jelu, ko boobo? Non, ko mokobaa taga. Donc, ka yurmingol ma an, wota o jonne bandiiru, o jonnu ma bobo mum, ne'aa kun, roninaa kun, ko moƴƴani kun, ko moƴƴan ma. Si a ne'aali a ƴetti a jonni laawol ngol, a ne'aali a ƴetti a jonni école o, a ne'aali a ƴetti a jonni duɗe ɗen, a ne'aali a acciri sonnaajo ma o, a ne'aali an ko a lampu gerte. Si on raɗike ma ka suudu ma, arɗo ɗon on religieux jo arayɗo ɗon inna a naata yiite, Allah wi ko c'est un religieux. On ɗon c'est un vrai, parce que o ɓeydata société o, o halkay ɓe tun woni. Si wonaa ɗum, a nani kiikalaare no inna ɓiɗɗo mum ne'aaki, ko ya innu mo ko hombo ne'i o? Ko ya wi'u kiikalaare nden, ko hombo ne'i o? Nde jaabo ma, ko min ne'i mo ma, naa min ne'unoo mo. Ko hanno ne'aa mo an? Hein? C'est ça la réalité. Kala mo yi'uɗaa no waajo waaju senngo, c'est un religieux. Haqqee lamɓe ɓen, ɗum won nanay. Hein? Wota on hibbo ñaage ka foseeji, wota on hibbo ñaage, Allah yiɗaa tuundi, wota en lorndir. Ko hombo wona jonneede mbuuɗi coggu ñooge? Ko hombo halfina mairie o? Ko hombo woni yawde ka maakiti yoɓina yimɓe ɓen taxe? Ko hombo woni ñaamude ɗin ñoogeeji? Ɗin ñoogeeji hari ko maakitiiji. Ko hombo jaɓi mbuuɗi dédouanement mun ka port, ka aéroport? Ko hombo yoɓini ɓe adduɓe ɗi ñoogeeji, ɗi maakitiiji haa wonti? Honto ɗi mbuuɗi woni? Ko honɗum ɗi waɗaa? Ko honto poubelleji ɗin woni? Ndiyan ɗan mattinge, ndiyan ɗan ngari, wota hibbo ñaage. C'est religieux. One side relationship. Si laamu ngun nulii mo e ma, o yottinay. Si an an nulii mo e laamu ngun, o yottintaa. Nana politique o jokku menen, nana politique. Ɓe wonataa e leydi ndi ɓantoo, ndi moƴƴa. Ɓe wonataa e leydi lamɓe ɓen fina. Ko hombo won jonnaa mbuuɗi coggu ñooge? Ko honɗum hewtini neɗɗo on yo yaw o liɓa ñooge e nder foose kala? Ko honɗum hewtini mo ɗon taw? Ko ɓay o ɗaa gollaali golle makko ɗen. Hein? Anndintinaa ɓikkun heɓaakun, ɓikkun kun debbo heɓi. O peesataa hay 5 kilos. An inna on yo teddi neene makko. Lanndi neene makko ko honɗum o waɗi e makko. Haa ka tawata o waawataa teddinde neene makko. Lanndi on debbo ko honɗum waɗi ko ɓikko. C'est religieux. Donc, wonaa nan nawna sen no haala fii religieux. Yaana imaamuɓe tedduɓe, mokobaaɓe tedduɓe, inna no ɗaɓɓitu ɗii pointji ɗoo. Sa naati tun e duɗal, Allah rewete. A nani goɗɗo no hurɓinire mbile. Geri, accee geri nder immo. Immo. Hay immo kisan yalta. Ko an wi'i ɗon ko juulirde, naa juulirde. Masajida lillahi, naa ɗon wonɗaa. Ga campagne wona waɗee. Ko ɗum waɗi si buy e mon no nanngeede ka ɓeya. Donc, ƴetten point men on, wota en majju point men on. Jooni noon, si tawii woɓɓe no ɗo ila 2018, 2019, no jentaade Nawna Selli Thérapie, ɓe évolue dans la spiritualité, ɓe faami piiji buy. Kono noon, ko honɗum ɓurata ɓe sattande kaka suɓagol hannde kadi ko moƴƴani ɓe? Parce que la liberté a un prix à payer. Non, on prix ɓe faalaaka mo yoɓude. Ɓe faalaa wonde libre, ɓe faalaa wonde dimo, kono no ɓe faalaaka sertude kolombooje ɗe. Wonnooɗo ɓe kolmbuɗo, ɓe faalaaka sertude e makko. Donc, suɓagol, ɓay a hewtay ɗon. Sa jokki ndaargol vidéo ji Nawna Selli, ñande goo a murtay, suɓoɗaa. Suɓagol. Murtande non ko ɗiɗi. Ko murtugol ruttoo ka Allah, maa murtugol iwa ka Allah. Ñande suɓiɗaa a murti a ruttike ka Allah. Ɓay ko Allah suɓi ma. Si ɗa suɓaneede, a murti a yaari ka majjere. Suɓagol kon ko tawi hino moƴƴan ma, hino adda haa woɓɓe goo hannde kadi ɓe sanza no ɓe woni ma yi'irde non. Ɓe sanza hoolaareeji ɗin e maɓɓe ma. C'est normal. Ko enen wi'i ɗum na normal. Ɓay no ne'iraɗen non, ko musiɗɗo, ko gama, kame, soffaali. Ko an tun ari ɗo, ko an tun iwata ɗo. Ɓe yaadata ɓen ɗuuɗaa ko e voyage wonta. No woodi woɓɓe ko a noggoyaa to serto. An a wi'i a yaaday ɓe hokkutuɗaa ɓen fuu, a hewtataa ka yaataa to. Jooni non ɗum ɗo, wi o kewita ɗum, hey! Jaɓu ɗum. Jaɓu ɗum si ɗa faalaa ɓeydaade ka thérapie. Jaɓu ɗum si ɗa faalaa yiidoyde e Allah subhanahu wa taala, himo weltani ma, ɗa weltani ma. Est-ce que hiɗa anndi? Gooto naatataa aljanna, a weltanaaki Allah, Allah weltanaaki ma. Non. On alaa naatoowo aljanna, an a weltanaaki Allah, Allah weltanaaki ma. So a iwii ka hoore leydi ɗo, hiɗa ŋata, hiɗa fiidani Allah. Mi anndaa ko mi waɗi Allah. Hiɗa fiidani Allah, a alaa ɓiɗɗo, hiɗa fiidani Allah. A heɓaali ndiya jawdi, no barke, hiɗa fiidani Allah. A heɓaali ŋa, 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 hiɗa fiida. A yahay tawoya Allah, kan kadi mo fiidan ma. Naatooɓe aljanna ɓen, a aray hiɗa weltani Allah. Tawa kanko kadi mo weltani ma. Mais so ari ɗon hiɗa huli malaa'ika, ko wonanoɗaa hulɓinireede ga. Hiɗa ari ɗon hiɗa huli jinna. Hiɗa ari ɗon hiɗa huli, parce que religieux aray tun tawa ko ɗum o huli. Parce que ɗin piiji alaano, o rewataano Allah. Si jahannama araano, aljanna alaano, o rewataano Allah. So o wi'anooma ɗi alaa, o rewata Allah fes. Si ɗi ɗiɗi alaano, ɓe rewataano taguɗo ɓe on. Rewu Allah ɓay ko kanko tagu ma. Point barre. Rewu Allah ɓay ɗa yiɗi mo, mo yiɗu ma. Ndaari qualité henndu ko woni ma addan. He, si ko ɓe lamɓe accirano ndu henndu. Si ko ɓe mawɓe ma accirano ndu henndu, si ko moodi ma accirano ndu henndu. Min ngaray neeɓino ko mi ma, an neeɓi ko mi mankiri oxygène. Neeɓino. No ɗum fermanooma. Ko ɗum waɗi min ni ma alaa giɗo so wonaa Allah. O ko yiyata ɗo fof giɗo, tout est conditionné. Si mi yiɗete, si mi yiɗete, si mi yiɗete. Donc, so a wonaani ka si, a murti. Donc, may. Merci Amadou Télé Mile, Hussainatou Diallo. Choosing what is best for you. Suɓagol kon ko tawi no moƴƴan ma, no wona sombo, woɓɓe goo añe ɓe sanza no ɓe ndaariray ma non, no ɓe yiɗiray ma. A Nawna Selli, foin, foin. A Nawna Selli, foin. Moi, je m'en fous de ça. I'm living my life. An hiɗa wuuri ngurdam maaɗa. Hiɗa wattaade ko faalɗa. Hiɗa wuuri leydi ka faalɗa. Hiɗa bugaade ka faalaɗa. Hiɗa e politique mo faalɗa. Ko Nawna Selli ko fii ma tagira. Hiɗa haalde ko Nawna Selli ko fii ma tagira. Ana, min miɗa weltani Allah ko tawta ko mi alaa e fedde, mi alaa e clan. A yiyata goɗɗo wata deƴƴinde Nawna Selli. Tawno ko goɗɗo mi représenté ka page ɗo, hanno mi fermino mo. O to, affaire may. Hiɗa e fedde, a yewti ɗo ko yaadaali e fedde nde. Ko sanamuuru fedde nden nodda e ma. A wadde e valtodiraali e ɗum ɗo. Dalili ɗum ɗo alaa. Ɓe ferma. Parce que ko an wiɗa représenté ɓe. Ta représenté ɗi on leñol a fermay ko. Parce que no woodi jewɓe leñol ngol. No woodi innitiriiɓe ɗo ko kamɓe jeyi. Sa représenté ɗo jooma jawdi a fermay ko. Donc, ici, je représente Nauna Selli Thérapie. Donc, ko ɗum waɗi ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo ma, ma ne'eteeɗo ma, so a yewtii mo goɗɗum hiɗon ka nder suudu, ko tawata hino moƴƴani on ka nder suudu, onon ɓeynguure nde. A nanii gokkun no ara ton. Ko honɗun non jamaa on wiyata si en waɗii ɗum? Taw waalɗon nden ñande. Accu haa e 0 heure, utta baafa ngal yaltina, waɗa ɗum me ferma. Si weetii bimbi a udditi, tawi mo darii ɗo, inna, naadaa mo, inna, "Ko honno wayi, jamaa on, ko honno wayi? Ɓe nafuno ma hanki?" Janngo no régla mo haa weeta, o annda jaka, ce ne sont que des illusions, ko koyɗi. So a fuɗɗike yewtude e goɗɗo, innama leñol ngol wiya honno ɓe kadi, wiya utta baafal ngal. Ɗum acca hay so utta, me ferma. Weeti bimbi ne, ko honɗum ɓe wallirma? Hein? Ko wiyata no wondi e nafoore ka wonda e nafoore. Ekkitu ɓiɓɓe ma ɓen fof lanndoragol ni. Ko ko faalla yen waɗɗo. No wondi e nafoore, naam, no wondi e nafoore. Nafoore nden e hino, il faut prendre à communiquer. So inni alaa nafoore, kan kadi waddu dalil mum. Faut dialoguer. Mais kan nanirɗa goɗɗo e maɓɓe, ko honɗum Allaaji ɗin wiyata? Yalti ngere. Yo weeti ɓe mbilana ko Allaare wondu ari walluma. Parce que koko hewtata, o nawnoya ñande goo, o yiyata hay gooto, o perdoya ñande goo, o yiyata hay gooto, o yahoya aventure ñande goo, hay gooto noddataa mo. A fiinay mo woni e ɗin koyɗi ɗi o woni. Ah, na goonga, min mi nawnuno jamaa on ngari, juutaali. Mi perduno suudu an ɗon sumi jamaa on, juutaali kori. Nawnaare ma nden juutaali. Nde juutaali, perdi ma on juutaali, a faamaali. Donc, man, suɓagol kon ko tawi no moƴƴan ma, ɗum no wona sombo yimɓe ɓe yi'e yi'ande goo. C'est normal. Wi'a non, no, ɓe duwa kala yi'irde ni, ko ɗon Allah accay ma. An a change, kamɓe ta ɓe change. You want to control everything. Ko tawi wona e junngo ma, ina faala an a change, kamɓe na ɓe change. Ɓe alaa droit change ko. An ina mari droit change ko suɓagol kon tawi no moƴƴan ma. Ah, ɓe yi'e ko a arnaqueur, na. Ɓe yi'e ko a prostituée, non, na droit ma. Ɓe yi'e ko a yeeyo yimɓe, na droit. Ɓe yi'e non, jooni a feeti, a yalti diina, na droit maɓɓe. Kala version mo ɓe jogani ma, c'est leur plein droit. On inna, no, na ton kadi tan men artu, an arti ka wonnoɗa. Artu ka ñaamugol huɗo. Ɓe artay kadi ka bonuuji yaagal. May, ɗon aray. Jooni noon ƴetten toɓɓere men ɓurnde hittunde nden. Si tawii hiɗa faalaa ɓeydaade, ko yaa jaɓu ka ɓe wonu ma yiwde ɗon jooni. C'est normal. D'accord. Partagez le live, mettez le cœur. Fii honɗum suɓo ko tawi, kon ko tawi no moƴƴam. Ta netti, ɗum nattirtaake yeeso. Parce que fodde alaa suɓaade kon ko tawi no moƴƴam ma, anndu hiɗa e huunde nde moƴƴanaama. Ta sukku de salagol ma suɓagol. Gorko moƴƴan, debbo moƴƴan, hoolaareeji moƴƴan, ñaameteeji moƴƴan, hoɗunde moƴƴande ma, golle moƴƴande ma, wondiiɓe moƴƴan. Sa sukku salagol waɗugol ɗum, haray ko hakkunde wonɗa, hakkunde alaa. Amma hiɗa e nder jemma, amma hiɗa e nder ñallal ngal. Hakkunde alaa ɗon. Ko amma hiɗa négatif ma positif. Ɗon alaa ka ñeeñine. Ko amma hiɗa nafude hoore ma, ma hiɗa lorude hoore ma. Jooni noon ino kon janfaade yimɓe ɓen kon. Sidi mo nene Marama depuis la France, merci. Ino kon janfaade yimɓe ɓen kon. Nafoore honɗum suɓo kon ko tawi no moƴƴa? Ko fii si a perdi, si Si a foolaali ma yewtiren ni, si a barkaali, ɓay ko ɗum ɓuri faamude. Wonaa ayɓe ma ɓen tun jalay ma. An ko ɗum wi'aɗaa ka needi ma. Wakkilo, wakkilo baaba, wakkilo ta wonu sago ayɓe. Ko religieux jannu ma ɗum. Ko aada won ma jannude ɗum ka spiritualité, ka haqiiqa. Si a wonii taaf, si a heɓaali kaalis, si a heɓaali ganndal, si a heɓaali matériel, maanaa si a nafaali hoore ma, ƴetten ko wiyetee kon barki ka men, mooɓugol ngol. Si a heɓaali ko mooɓaa, si a heɓaali ko gaynuɗaa, wonaa ɓen ayɓe ma tun woni ko jalay ma. Hay weldiiɓe ma ɓe, musidal maa ngal, sabondiraaɓe maa ɓe. Hay woɓɓe e sonnaaɓe ma e ɓiɓɓe ma. Sikki ɗon, ɗon hawri ka, c'est ça la spiritualité. C'est ça la vérité. So a yii hiɗa warto, hiɗa juroo yimɓe, hiɗa sikka ko ayɓe marɗaa. Ayɓe maa ɓen yaawataa anndude a perdi. Ko hombo anndinta ɓe a perdi? Ko weldiiɓe maa ɓen. Ɓe wonnoɗaa senndoɗaa ɓen, ko ɓen anndinta ayɓe maa ɓen. Lanni, c'est fini. Ɓen kadi jalay. Ɓe jalay, ɓe hattataa jalugol, ɓe yawoto ma. Ɓe yawoto ma. Ɓe yawoto ma. Woɓɓe e weldiiɓe ma, woɓɓe e ɓeynguure ma, woɓɓe e sabondiraaɓe ma, no gasa ɓe yiɗantaa ma bone, kono ɓe jalete. Ɓe jalete, ɓe jalkino, ɓe haka hakanno. Goɗɗum waɗa yeeso ma, goɗɗum waɗa ɓaawo ma. Ɓe haale haala hoy. Ɓe takke haala hoy. Anndinay koy ma, ɗum ɗo naa sanakuyaagal. Ɗo o jalay law woni. Nawna Selli alaa ma yewtude ɗo copie wa religieux. Ko ko rewi e hoore Nawna Selli mon ma haalande. Mi yiɗaa ya rew ɗon. Kam mi rewi ɗon, mi yiɗaa rew ɗon. Voilà pourquoi il faut prendre la thérapie. Mi yiɗaa ya sa'e ya adine. Si gite ma ɗen uddito, c'est grave. Mi yiɗi ya nanu. Ya nanu. Diwa nder lowre bete. No gasa woɓɓe e weldiiɓe ma ɓe yiɗantaa ma bone, c'est vrai, ɓeynguure ma, kono ɓe jalete. Hiɗa anndi ko sabu ɗum buy dogi haɓirani? Ko ɗum woni buy woni porté disparu. Ɗum waɗi min si mi yii men ara, non, ɗaɓɓitanee lan kaari, mi alaa ma ñiwde, a mottiriɗo accirɗo ɓen. Non, min na accee jalugol mo, c'est tout. E mo ɗo no gasa eɗon wondi saare wootere ɗo. Ronki jaleede. Min ko min nema ta warto, ɓay buy e mon kadi ko ton yarata. Ta warto. Ko an woni faamaali, ngurndan ɗan aduna on no yaaji, himo weli, himo foti, mais a yaaday e donngal maa ngal. A sikkude a yaaday e donngal maa ngal, e donngal, e dolle ɗe wonaa donngal maa, ko ɗum tampi ma. Ta warto. Accu mo kala rondo donkun mum. Jaɓu nden ñande ɓe jale. Si a jaɓaali ɓe jale nden ñande, a waawataa wuurutude. A waawataa daranaade ngurndan maaɗa hannde, ka accay ɓe jale. Ta ɗum sattu e ma, ta innu a waylay ɗum. Kon ko ɓe woni ma jalde ɗon, ko fiinande, ko hoolaare, ce ne sont que des opinions, ko ko ɓe hooli na ɗum Allah winndan ma, wonaa ɗum, ce ne sont que des circonstances. Si a faamaali ka ɓe woni ma jalde ɗon, a faamoytaa si a heɓitoyi, honno jogortaa. Ɓe jalete, ɓe sabote, ɓe inɗe. Ɓe no mari innde hoy. Ɓe jogii inndeeje, so a faamaali ɗen inndeeje, sikka ɓe fijay woni. Jammooje, voilà, ɓe jammete. Ɓe mari ɗen jammooje, wano Ukayru. Ɓooɓe cofal. Taafo. Beppeeri. No yiɗi ɗaanagol. Alaa barki. Neene makko huɗi mo. O juulataa. Debbo on sooɗi mo. O bugoto ka kawte. O fiimay ñooke. O yaray. Hara ko woɓɓe ɓe fewjooje, woɓɓe ɓe halkuma. Allah hollete woni a alaa giɗo si wonaa kanko. Kono kadi buy faamata. Woɓɓe warto, woɓɓe doga, woɓɓe jiiɓita hoore mum, woɓɓe naata e ko duwaaka naateede. Wota ɗum naate golle ɗe moƴƴanaama. Ta yehi toko, ta waɗu coupeur de route, ta naatu escroquerie, ta naatu e abus de confiance. Accu ɓe jala e bete kay, ɗa wondi e cellal ma ngal, ɗa wondi e liberté ma. Ko ɗin ɗiɗi gollitirta, hein? Ko ɗin ɗiɗi golli, il faut bosser très dur pour monter encore. Si a ƴawoyi ɗon non, waɗu bogoro e jawdi maa ndi. Waɗu bogoro e wagutuuji maa ɗi. Waɗu bogoro e piiji maa ɗi. Hollu jeyal. Waɗi heen. Ɗum ɗo fof, si tawi hiɗa mari hakkil, hino ko fii honɗum bani Aadama waɗanta thérapie. So a waɗaali thérapie, a naati e ɗaɓɓere jawle, a naati e jokkere enɗam, a naati e dewgal, a naati e politique, an a waɗaali thérapie. Mo kafiduɗaa ɗenngal e leñol e aada e leydi, on o weeɓitane piihoy koy, hiɗa wayi wa chauffeur jo jonnaaɗo oto, wala waawataa doginde. Sikke alaa, ko amma nane himo ka gendarmerie, ma nane ɓe nawri mo ka labtaani, ma ka morgue hewtiri to. Ma o dogi o haɓani. Ko ɗum habba. E waawata. Ko honno wayi ka ɗaɓɓere jawdi, ka dewgal ma, ka relation ma, ko honto fewndiɗaa ni? Accii ɗaanagol. Mbiniri nasi ittataama ɗon, du'aawu neene karamoko baatini, porto parta, wali yaare ga, pi'unta ittataama ɗon. Ɗum fof ko penaale. Ko ko remuɗaa wonɗaa soñude. Ko awdi ndi sankuɗaa ndi, naa ndin duwanoɗaa sankude. Jooni soñu haa timma. Ko ɗum wiyetee karma. Fertoɗaa, sunna, watta kesum. C'est ça la thérapie. Uddugol ittataama ɗon. Mi anndaa, mi anndaa, mi anndaa, sofa. Ɗum ittataama ɗon. Kon, on tan mo ƴettata wullugol e yimɓe. Mi anndaa, mi anndaa. Ko ɗum hatonjinɗaa mum fii yaa miijito. Ko honto mi feggi? Si ɓee no jamma lan hannde ɗee inɗe, no jala lan hannde. Ko fii yaa fiino fii ko aroyta kon, hebilano bogorowi mooɗo naangi. Ɗaɓɓu bogorowi. Ɗaɓɓu bogorowi. Sa faama fii ɗii ɗoo piiji, a wonay fuu faa fuu jokka aduna ɗoo, ɓenta ko médiocre. Ko honɗum woni médiocre, ko honɗum woni taafo, ko honɗum woni fuyante, ko honɗum woni ñaamoowo huɗo, ko neɗɗo sikkuɗo ko ayɓe makko ɓen tun o mari ayɓe. Ɗum wiyetee religieux. Ayta religieux kay ɗo, "Alyahuda, annasara, kefeero, alyahuda, alnasara." Sikka ɗum ko ayɓe. Ɓen anndaa hiɗa woota. Alyahuda anndaa hiɗa woota. Kefeero anndaa hiɗa woota. Nasara anndaa hiɗa woota. Ko ɗum wiyetee religieux ñaamooɗo, c'est-à-dire lui, l'ennemi, c'est de l'autre côté. Wi, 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 ngol e leñol, ɓee to. Hey ka. Ko ɗum woni médiocre, ko ɗum woni ñaamoowo huɗo, ko ɗum woni ko jaañi woni ka ngaandi. Neɗɗo hisuɗo, ko neɗɗo annduɗo fii aduna. Anndi jemma e ñalawma. Oo ɗoo neɗɗo no anndi ayɓe makko ɓen, wonaa ayɓe makko ɓen tun ɓe o anndi ɓen. No ton ayɓe suuɗiiɓe tawɓe ko tuma memuɗaa rak bata, ko tuma tappuɗaa e leydi, ko tuma perduɗaa, ko tuma nawnuɗaa, ko tuma sokaɗaa. Ko nden ñande ɓe innata hino lan ɗoo. An mbi'a na, a yila. Ko nden ñande ɓe innata hino lan. Allah inna wa hino mo jooni, accu ñaamugol huɗo, inna, "On moƴƴaaki, a waɗi, on ɗo waɗi ma." Non, o sanzaali, ko o feeñu. Jooni non ɓe fof ɓe dogii lan. Non, non, non. Ko an ƴettunoo masque, ɓe ƴetti masque. Jooni masque ma on yani. Masque makko on ɓe yana. O ƴettira masque, wi on ɗon alaa ko. Merci, Arsène Diaby. Donc, bulawyaagal ko nde banaadama on sikkata ko ayɓe makko ɓen tun woni ayɓe makko. Anndu, wonaa ayɓe ma ɓen tun weltorta perdi ma. Wonaa ayɓe ma ɓen tun weltorta perdi ma ɗin. Weldiiɓe ma goo no ton, naa ɓe fow. Ɓeynguure ma goo no ton, naa ɓe fow. Musidal ma goo no ton, sabundiraaɓe ma goo no ton, faggeteeɓe ma goo no ton. Woɓɓe e maɓɓe kadi ɓe weltore. Ɓay ko ɗon ɓe habbino. Ko an wi'no hiɗon kafi goɗɗum, fow son kafa. Ko ɗum waɗi danko cellal maa ngal. Take care of your health. Cellal ɓanndu e cellal hakkil, mental health. Danko ɗum. Hitaande bee hitaande, yahu waɗa bilan, annda ko ñawuuji honɗum woni e maa. Ñande woo ñande wattan yiila sooda lekkele ɓuuri, na yahugol ka laawol ɗa rondo coneɗe inna no soodi lekki ɓuuri. Na ngala haala o fii ɓuuri anndi fii mo. Ñawndu ndi tuundi wondi ka nder ɓanndu ma. Ƴaɓɓu formation ji waɗa, si ko métier ji, si ko ganndalji kesum, si ko thérapie, ɓeydo ñande woo wonu ɓeydotooɗo. Wota naatu ɗo e ngurndan lampo gerto. 18 ñaamooɓe. Ta naatu e ɗan ngurndan daabeeji, ko an woni ɓe bonnude. Woodaɗaa, a woodaaka, ɓe ñaamay, ɓe wuuray. Bal sa alaa ɗon, ɓe tiiɗay ɓuri siɗa ɗon. Si a sellaa, si a formaaki hoore ma, waawataa hay wallude goɗɗo. Ɓay a maaya jooni, a jukkay jooni. Ɓe inna ko a ñaanne, ko a mbiɗe, eɗen heewi ka. An a sutaaki wonɗo ma ñaamude, on si inna ko ñaanne. Aya yawde goonginaa ko karam ko baatiniijo haa lamma ma ndureejo ma moccoowo. Ene an a sutaaki wonɗo ma ñaamude on. Ene ɗum no buumani ma an. Hiɗa ñande o hiɗa maɗɗi, ɓi goɗɗo inni janngo. Alaa kay jannge waguto ñaama, an a sutaaki wonɗo ma ñaamude on. An tigi ɗa wiide alaa no janngira, alaa no ekkitoroɗaa miti, an a anndaa ko on woni hadde waɗaade. An hiɗa wakkili taƴitugol ndii njaari, taƴitaa ɗan ndiyan. Goɗɗo innama jahannama ko to woni. Ɗum ko gaa fuɗɗi. An hiɗa wakkili wondugol e debbo pervers, gorko pervers, boss yo ka golle pervers. Goɗɗo innama jahannama on ko to woni. An hiɗa anndi ko wiyetee jahannama. Aljanna no ga, jahannama no ga. Ko ga fuɗɗi. Yaw lanndoɗaa, taƴituɗo ndii jaari, taƴituɗo ɗan ndiyan, golluɗo e ɗee geseele, golluɗo e ɗii usine, saɗɗitoowo soɓe. Lanndo mo ko honɗum woni jahannama. O haalante. Ɗa faalaa kadi anndude aljanna, lanndo nawna sel, lanndo gorko wonduɗo e sonnaajo moƴƴo, lanndo gorko jogiiɗo e mbaɗɗateeri moƴƴiri, lanndo gorko wonɗo e galle yaajuɗe, lanndo e goɗɗo wonɗo gollande hoore mum, wonɗo ka leydi mum ka goɗɗo hulɓintaa. Lanndo mo, o haalante ko noon aljanna. Ɗa naatuɓe yiite ɓe inne, ɗo de ko ɓe nganndu ɗum. Naatuɓe aljanna ɓe kan nanay na, he, ko sifa ɗum ɗo tigiri. Men annduno ka aduna. Si goɗɗo ɗayniima perdi. Sa sikki a sa'oto ɗo heɓoya to goɗɗum, a ɗayntike. Sa sikki a jotta e dewgal bongal inna, ko jahannama yahata, ko min lettuɗa, ko rigiɗan e magge. E magge wonno iwde, ko e magge wonno yawde. Ta sikkude kanko tun yawde. Allah wi'i ta tooñu, ta jaɓu tooñeede. Jooni alaa tooñude, ko en nayi jaɓude tooñeede. Jooni an a tawaaka e bara on, fof ko ñoogu. Ɗon aray, ɗo wonde ngattude hannde. Anngal anndugol. Woɓɓe e weldiiɓe ma, woɓɓe e ɓeynguure ma nden, e musidal ma ngal, jalete. Ko ɗoyngol. Ko ɗoyngol. Mi yii ɓe, mi yii ɗum buy. J'ai accompagné beaucoup de personnes. Beaucoup de personnes. J'ai accompagné beaucoup de personnes. Je connais de quoi je parle. Sa nani noon miɗa haala, c'est parce que j'ai traversé. Sa nani miɗa yewta ɗo ko goɗɗum. Ko ɓuri heewde kon, ce sont mes propres expériences. Aray woni mi inne, voilà où il faut toucher. Jahannama, c'est vrai, c'est là. Ndaar Qur'aana moƴƴa nde mo yewta fii yiite nge. Giiteeli gon ton ko ɓernde nden sunnata. Way. Giiteeli gon ton ko nde ɓernde sunnata fettinana. Onon wonɓe e giggolji fenaandeeji. Protège ton cœur. Giiteeli gon ton ko ngaandi explosata. Onon wonɓe e golle, golle ɗe moƴƴanaa. Protégez votre cerveau. Giiteeli gon ton ko guri ɗin sunnata. Onon wonɓe les hommes du terrain, kala golle sattuɗe ko onon tuɗetee. E chantier ji, e geseele, e usine ji. L'enfer est là, immo gori, l'enfer est là, réveille-toi. Onon wonduɓe e ñanne. Woɓɓe mon, neeniraaɓe mon ko c'est des vrais vampires. Addi koye mbuukoy. Elle va calculer. Si ɗiɗo tato no toon, ça fait combien? Tes jeunes frères vont partir, ils vont brûler aussi. Apprenez à créer des projets chez vous. No moƴƴi, yawgol no moƴƴi. Oɗon anndi ko no Allah haali fii yaadu. Siru fil ardi, Allah wo jinde e hoore leydi ndi. C'est normal. Mo jindata o ɓeydotaako. Kono ko honno o wi'i yeeso ɗo? Fanzur kayfa kana aqibatu allazina min qablikum. Ko fii yaa fii no ɓen aditiiɓe ma. Ɗen kiikalaaje, ɗen yawnooɗe Occident. Hari a heɓaaka. Kori sa yehii toon, sa yii wonde e majje fii no. Sa yehii Angola, ɗen kiikalaaje yawɗe, hari a jibinaaka, sa yii wonde e majje fii no. Kori sa wattanaani yila a artataa. Yaw o fiine, onon yiyata ɓe inna ɓen ko huɗaaɓe to yaw jooɗɗa, e vieux père, ko honno wayi, ko honno feƴƴinirɗo, hon fewndo arɗon ɗo, ko hon, e petit bene feere ɓe arɗon. Piiji ɗin fof arno newi. Tatati fiino e makko. Si goɗɗo perdi, yaw fiinoɗa e makko. Ah, c'est comme ça que j'apprends. Si ɓe inni ɗo goɗɗo ko prostituée, mi janngay e junngo makko. Ko dealer, mi janngay e junngo makko. Mo mari ganndal non exploité, ɓe mbuy ma ya yaada e gannde mum. Enen ne wiide ganndo ko jooɗiiɗo tun no watti doloki njani no metta sadakaaji. Kori mo heɓi rock bottom. Mo yani perdi ko professeur jo jooɗi jaɓa o welsindi e mum. Yaw o janne ko honto o rewi. E bete garay a fiinike. Haray ko ɗo nde ngadde hannde, meɗen salmina kala wonɓe soodde thérapie e junngo amen nokku ka wonɗon ka hoore de ɗo. Thérapie no mari nafoore moolanaande. Hiɗa nawni nawnaaje, neediiji ɗi neɗɗa, gannde ɗe jannaɗa, ko ɗum bloku ma. Ndi jawdi ndi wonɗa ɗaɓɓude, ndi jawdi kadi no ɗaɓɓude ma, mais on waawataa yiidude. Parce que hiɗa wayi wa siyonwal tufiingal. Ngal ganndal ngal wonɗa ɗaɓɓude, ganndal ngal no ɗaɓɓude ma, a waawataa heɓude ganndal. Parce que hakkille ma ɗen no sokaa. Han? O jinna e ñanne e korto karta ka wonɗa haalde fof ka nder ngaandi ma woni. Ɗe dewle bonɗe fof pet majje ko anngal thérapie. Donc, miɗen salmina kala wonɓe waɗde thérapie e junngo amen, miɗen lanndoo so tawii ɗum ɓeydaade. Miɗen salmina kadi won kala wonɓe soodde lekki ɓuuriiji e junngo amen, o hiɗa naata e clinique, yalta e clinique. Eyi, kanko ɓuuri woni ma tampere. So wonaa ɗum clinique gooto e ɗiɗi, ɗum no duwa ñawnde problème ma. So a yehii clinique ɓee ɗo ɗaɓɓiti haa ɓe jiɓike, a yehii ɗa ɓe ɗaɓɓiti, min na dey si ɓe yii. Mais ɓee ɗo ɗaɓɓitike jiɓike, ɓee ɗo ɗaɓɓiti jiɓi, kori rutto. Ko ɓanndu ma nun tuuni, naa goɗɗum ngo. Naa gite ma ɗen mari problème ɗo yo hewtu opération. Naa teteki ma ɗin mari problème ɗo yo hewtu opération. Wonaa ɓooƴe ma ɗe, wonaa heyre ma nde. Tuunu, so a yaawaali noon faamude fii mum, ko ɗon sakkitorto. Ay, si raati lan ni, c'est fini. Haray men hewti. Ɗon haray, ɗo wonde ngadde hannde, meɗen salmina kala ƴettuɓe tammun jenti Nawna Chéri Thérapie. Merci notre grand sponsor Aliou Dialasso. Merci notre grand sponsor aussi vers Angola, Dansoko Mamadou Siré. Merci à tous nos sponsors vers les États-Unis, Thierno Diallo, Djenabou. Merci à tous nos sponsors vers l'Europe, Corée, Angola, South Africa, Ghana, Côte d'Ivoire, Libéria, Sierra Leone, kala ka wonɗo e Europe nin. Merci nos frères vers Mali, Monsieur Mamadou. Kala ka wontirɗon, meɗen salmina on. Salamu aleykum wa rahmatullah.